Gacheram 690. Ayan odo ka tirian. Hanga wala mun go lidi go mi fudal to na mi sukiral ga. Je yura anje lido. La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino Ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito dio Maria kafundu kanye Maria filito dio Maria kafundu kanye alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wi dole fima ta waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito dio Maria kafundu kanye Maria filito dio Maria kafundu kanye No, min hay sono ko min nangin en tant que handicap mi accel fof mi ara nosma ko woni ko jammat min sam ani rek anji tan wiide anji dam nan c'est normal ganta ko et c'est normal ko dum gonirmi do parce que ala de galle asma mala c'est un peu tendu comment ça parce que vu au tellement faut impression ngaji en plus kadi soit disons wuridi kadi sa halande halma et tout mais no wayni pour l'instant akon an ko hajon ko don jareda non c'est amma jen chaque fois mon halamane way ya aussi pour la femme et puis instant ma aro on a pas besoin kenen kallam ga ko bon mais quand même ganan ko ma aussi l'état oui l'état moi je sais parce que comme je d'accord mi ko ma wad mi janu mi burit para jam yon gan vraiment continuellement ça existe et puis c'est quelque chose de vérité avant ay karlo yede mi halama ay jinna ko hayri biddo ko boccon sa mimi dum fuso so hayri ne mimi dum kal fuso donc an foti rentade te podda koy jabde e jinnabe ma ala ko ala ko sa andi dum do ene déranger be jida hoto wat walla ƴeewa no mbaɗirɗa genre huntondira e maɓɓe ha ngalanda hoore ma keɓa hakkillaji maɓɓe ɓe kamɓe so mbi ngalñat ɓe paamani anden ngara mbiya ngalñat wonta fewta te hande ala ko joguiɗa neɗɗo ala ko jogui aduna ko ɓuuri jinnaɓe mum soɓe kuɗimama a pertuti futi te min mi yiɗa min ma jetɗen
mumma mo gananda hoore ma taw an wonde kuddinde en hakkuna min ma fewta wonata to min jinmi ko ya won ko ya firtu sa jofam taw jofirɗa ko moƴƴi ya nanan jinna ma surtout hande de kam jaltin ɗum seeɗa matal wuuro seeɗa mayi galle rek liggey Non, il faut mi liggo, tu vois, parce que ces temps-ci, job on est pression ngaji di don, tu vois, en plus kadi ya ko mon ami Selgo mon ton, tu vois, il faut me wallondire mo quoi, tu vois, pour femme de rana sam halani. Mais sinon à part ça va, mais des fois il faut une petite non, t'inquiète, à partir de hande, chaque semaine, de journée spéciale, donc il y a tout le temps, t'inquiète pas. Mais sinon ça va. Marcel et la famille. Oui, ça va. Et ton ami, Noël, Diamant Noir. Oui, ça va, Marcel. Alhamdulillah. Mais au lieu, tu découvres d'ado. Nganda yara. Andar ko joho. Léo, on est calme quoi. Mais ça va. Ça va. Et on va dans stage jugement et tout. A jona soit de toutes les décisions pour avoir des bureaux de un stage. Faire ngara inchallah rabbi. Mais ko wana dum ko mrino aussi min jawr sed que ça fait l'occasion bien parce que depuis autre jour et tout de mijoma et mi din gay min jindir parce que j'ai déjà parlé ça avec mon ami et tout. Ko jam. Parce que j'aimerais bien qu'il me mette des relations au sérieux, quoi. Parce que je me dis, il est temps, et tout, vu que Madjani, la famille, il aurait l'impression de la faire du tout, tu vois. Donc je me dis que Allah walli kam yi maman kadi adiyoni kam debbo et tout, donc pourquoi pas. Certes min mbaɗa waɗa effort pour wondude e maɓɓe mbaɗa waɗa effort pour famde mbaɗa waɗa effort surtout pour tawde ɓe kaɓe jiɗi mais ay way gueɗel gotel il faut que genre ganda ga sam haalma ɗum so tawi ma femme mais il faut que mi haalama ɗum par ce que mi baba min yiɗi contrôle de gorgam min faman tan non wona voilà c'est ça an a famen non wona question mi famani bébé min kaldumam ɗo ko mboɗo andi kaldumam ɗo ko certes genre mbo riɗano haalandemo ko woni ko même alano genre ala possibilité haalande mais hande genre kam jooɗiɗo galle hakkillam tellement uddi viol wayam ni mi farat nodduma comme ça kawretno tu vois heɗi mi haalanma ay sa yi jinnamma ni mbimani ni mbitumani c'est parce que a mawni a yonti te imagine toi ko foti no entreprise bamma itti tottuɗum e junngo ma waɗɗum e juuɗe ma ɗum ko hunde tinde ko hunde ganduɗa hoore ma mawnude hande exemple ene waɗi won certain rewɓe nanɗo ha c'est juste ko ɗum ɗon ɓe jiiɗi ɓe ngara ɓe tawma aɗa jogui hunde walla aɗa woni hunde ɓe ngara ɓe kefta ɗum e juuɗe ma ɓe jaaha an ko ɗum jinnaɓe ma kuuli a faami l'importance an a wona ɓen genre e min wona ɓen kan kamɓe paman ɗum ko an famnotaɓe ɗum ɓe ok nani a nani je vais le faire mon respecte mi kala kam kalma ok ɗaɗum man jiɗɗa mina kam ɗum ɗon pour ya entame ya rokkam idée commence en débrasser aɗa hokkam idée genre yam min jimtan ko ya fundodire mabɓe sa fundodire mabɓe tan ma heɓɓani ɗum de commande hunde ban jawal jarani hande mala envie wallah chaque jour ala a famata kam ɗan ok woni ba nden haggumɗo min karo hande pare fof naata galle law wiyo ko c'est normal yimɓe ko am bisa bon aɗa andi boyen ko fuɗɗide sa jabnin kam hakkono a ɓoye seeɗan yimɓe kaali hen ewo tikati avant ɗum mi yiɗi avant min naati hoɗan to mi dañi liggeyam hamɓuɗ kam andinta ɗum no muñanam tan muñandema ha kan ha nden enen gondi jammiñolo suba kisam pariɗe inchallah mo fima wimam tari ɗum ɓuranma quoi si anni kay job wona probléme mi so tawi min mbaɗa jobare gala probléme mi liggeyam ko liggey ma an si liggeyam ko liggey ma mi hoore mbi dañan hooram noon non ça c'est vrai non t'inquiète ɗum rendintaɓe est ce que aɗa sikkiran ko ɗum ɗon tan non so tawi ne waɗi goɗɗum fof non ala goɗɗum ɗum tan
c'est sûr ko ɗum rek Time is so I kill him. Well, time is when I won't do them. Jewte mene kon gadon dir no den. De kete yo ko ala odirat. Kachi kibi mi de kala ma fille. Ça va? Ça va, alhamdulillah. Apparemment, on a des temps pour dire. Ah, ça va, bien géré de. Liggéey na. Mi min déjà dum bet andi dum. Da den to gonnom to. Mi dawat so mi jippi ma kadi. Ya mi fay goddum. Et quand on entend que c'est tan. Non comme vraiment il faut continuer dans le vie quoi. Parce que ni mbir ma mi randi do taw ji jogi mon partenariat qui sport dal. Il faut qu'on balle dans le vie quoi. Tinu do imagine fi parce que bon ned en ba wi to tokor bab ni kany ko wamu go bani. Kon non comme soxlu wal len fi parce que c'est dernier temps la quand vraiment au bout d'un concentré de ligue quoi. Donc faut que njeur day mak ni fi tinu do ni fi. Non, minema ko min pamutere kay kanko ligoro c'est juste que rek kanko famani souvent pression mo jidda e wadde makko et tout kanko famani dum aussi kar ko goddum hen et tout mais min aussi je le comprends d'un côté et tout kon kam so halde gon kam c'est vraiment un bosseur moi j'ai revu tous les documents et tout ci kannomi ga ko problème burdo mawnude odo mais bon wana no ci kirannomi c'est vraiment quelqu'un qui travaille et tout set kanak on den hi figure de mon et c'est ça mon problème mais kam mi halan ma ko net liggoto so tawron ko gongo jidda ko net liggoto ti c'est hande ça y ora halan kam ce genre de partenaire et quand j'ai reçu le mail franchement je m'attendais pas que men heb jarbe de partenaire te dum no fof ko kanko sabi dum non ba mak liggi dum non ko ba mako liggi dum mais aujourd'hui si on a reçu un tel mail c'est à cause de lui papa imbio kal gongo en tout cas mi kam tokar ba ma fansa ndu neddo fansa tokar ba mun se non ma fille wana don nguli jaw non wana question ma fa ay njim widem ko ma fa moy dum njim mi hande ko ma fa moy dum fi parce que kan problème ko donc femme de tuka ngoni hew quoi par rapport à responsabilité mo jogi yo et no yidi ni yenne wadir dum ni ya dani quoi ya dani si mi so tawi yakar fa me do ma a jogi responsabilité pour ni tellement ana for studio won nokkuj ma forani yede won nokkuj ma jeya oui ça c'est le bosseur d'accord bam 6 da tamper jodo ma do tamper da sel ça va da tamper machallah on do mon mami way ami bon sou matto ça va ça va da tamper ça va ya la journée de jogi ça a été modou donc no jirda mi ñok ma fuddi ma adapté non modèle machallah o horwi ber wadde wi o mo liggo alors la différence au modèle no liggo donc machallah papa il est bien très bien anda saan ko nirango perda sam haali hon après il faut mara hen wes c'est ça voilà nen wes gon kala man sela mais en tout cas j'aime bien comment tu travailles et puis dum bon important on a dum jidda ay juam kaw so ko ando ko problème ma tan beedi kam hay mi wa famde mo ga non tafa dum ga mi nan tanon ko ala min wonna min ma muñ kaw so ari muñ ha man joni ko dum jo hon regal dum maram ya ha gena kam ubiti ba mo ar rek nam dido problème ma dum kam maro nan nay ni mun ba min kam bele do galde andi mi boujan kalma do ko jaltu kalma do mo tombo mi kaldo ko sur le foga o to fuga ya ko mawme ada ngwa wa hen c'est bon me rappelle moi ah bon voilà wada ka fara sel de wala machallah jam tan ni na ga dal ger sakati ala mi hala ger kaw mi yidu kalbe ngom mi ne ma afan gil ngumbi la fon garda hajun ala fuf ko regdi
problème ma joni ɓeydi me gallo ka ala ko régli ala fof ko régli ɗo te probléme aji ɓeydi me gallo te min wona ɗum gaddirmami te no gaddanmami nde kadi ko haaldu ko leeri min e ma arta hande ha ɗo mandani gonɗa e dow hande to janggo ɗo hande mi famani ɗum ko woni probléme ko ɓeydi so tawi ɗum ɗo ala ɗum fof ha natti wawi ɗum gawa ɗum noon hay duɗɗa fuuti ɓuuri ɗum ka ko mbinumami ñande fekel toxi Allah mbiya ko fikir mo ka nigis ka combo sa wana combo tira kawmaɗo sonto e koota min aɗa wawi nawtude min gallo mbimama rek wat min wiyama ya muñ an ko a gorko an foti muñ an muñanam adduma ɗo an hoɗum muñani ko mayde ittete ɗo min muñanam adduma ɗo e galle garta kadi aɗa jokkanam muñ ɗum an est ce que ça va ga jongo jiɗɗa an holko jiɗɗa holko je veux que tu m'aides ko meeɗo mi miiɗi ga e gasi an mi ya meeɗi mbimami ya wallam e ko gonmi dow ko yalta mi yalta hen min ko ɗum cohlumi aɗa wiyami meeɗa ko meeɗata ɗi debma réglage debbo mati mi meɗi réglage hol dérégli dérégli ko nenam dérégli ko miñam dérégli ko an o garɗo joni a déréglimi ni kawma dérégli vaurien an ka cimmi Allah dembi Allah wawi mbiyatama gueɗe hiɗo madamma min wona giɗɗo comme kawma yumma suusa wullide am ay ñanderde wulle am mi haalnimo caɓaɗe 96 haala an no caɓaɗe 96 haala en kebdata sa ɓeydini seeɗa timma temdere ñu gallo rek to ko gonga jiɗɗa sa regli ɓeydini caɓaɗe wonani heddi nogas nayyi nogas nayyi no mbaɗanɗa hen timma wona temdere taw nowona gonga jiɗɗa etok ardat nayyi ɗi gacca nogas ɓoyi guittani muɗi amin ne ɗon wiide compte mum fooɗe on ɓoccodiram mbaɗe ana ƴoƴande bon mbaɗe fertine ɗon inchallah kadi to mbino mom goran donc an min e ma e wuuro min kaldi ɗum pour les nouveaux partenaires aji garuɗi ɗi ok donc mbaɗe fertino ɗon hen no fewi par ce que min han kadi bon à partir de so renta ko ɗo semaine garo han kadi entreprise o comme witto hen junggam haalama han kadi heddi ke mono ko mbimomi ko so fewi ko onon piwli so bonni ko essentiel ko onon jeeyi par ce que min han kadi vraiment ɓe jogui goɗɗum kadi tout temps kadi mbino mami ko ñen hen min e yummon ko min jiiɗi yaade umra seeɗa donc il faudra que vraiment onon han kadi jaggon hunde han kadi juɗɗum mom ok Sharif bon a yii de ko mbiyanno man koye mum moto horba ayi min kal so mbeɗa haalno so hay gasnude ɗum wona haydara téléphone makko soni rek peut être ko joguiɗo urgence ko somon ara c'est tout annen kadi papa fi pour ma ɗum ɗo haydara e debama gonnoɗe noon ɗum haydara anni Mamadou kañum ko hen tolni appel aji mum jamma e ñalawma subaka kikit ɗum an tan wawi famirudemo noon et tout en tout cas ma fille o situation mo woni mimo wawa famirde ni mimo wani famirde par ce que probléme ko yaadani min jinmi ko essayɗa kalmade essaye famirde noon e fof kadi Mamadou c'est quelqu'un qui travaille machallah ko wawi e ko wawa fof on waɗa e entreprise o min je suis venu que récemment et très sincèrement pour dire la vérité omon liggo et tout certes nak ko organisaki e kadi ɗum moƴƴani entreprise et tout mais quand même moi je vois les efforts qu'il fait donc an tan wawi famirde mo ni en plus ɗum c'est un appel ko hen o tolni non min mi yiɗa mbiyama hunde mi waɗa ɗum ɗo kono vraiment min so wonti haaldal vraiment comportement mo jogui o vraiment min tellement tan liggare kam omo liggo mais c'est juste que souvent avec ces appels là c'est un peu compliqué liggo mi cuka gun heewi kadi c'est pas grave ko hen jeeya maaleykum salam gonɗon aɗa selli jonde gonɗen ɗen manki to Mamadou woni Mamadou ko jaltiro mon ha téléphone o vidéo mon ara o wonno junjo miñel wontanke ɗum ɗo Mamadou kay waɗi jikku mum kadi ko Mamadou waɗi kadi non Mamadou kay sertata Mamadou waɗi tan Mamadou sertata e wadde ɗo min gonno joni min kaale tout ça ɓe famminaɓe o propose o partenaire garoji pour mbeɗa namne poto ɗum ɗo min cuwa e gasnude haalde tan bon téléphone makko soni mbeɗe nar tan wi ɗum neki ni tan mbeɗe nar tan ni o yiila ay mbeɗe nar o ma ummi somo haali min kay man kadi
wala jon kam mi gam deƴƴata mi ƴeew an way jeeya andini ko téléphone makko soni kay o yalti uma wona ara kay ɗum kay fotani mettudima andini kadi an famat tan sukaɓe ko noon tan mbay kono haaldu no mbiɗi ko mbiɗon hen jeeya min kaldata e ɗi affaire uji mais c'est juste que rek ay a faman mi haalanma mi haalnima min guel ngarmi jimum tan komo liggo kadi il donne beaucoup des efforts et tout sa yi hande ɓeɗo partenaire uji ngare men c'est parce que wonto entreprise o tolni sonano ɗum tan ɓe ngarata ewa donc Mamadou kañum ne mi foti essayade famdemo et tout mais a usta pression gussata aɗan Mamadou en c'est des jeunes ɓe ganda pression an kay hen timi sikkuma taw a fotino parde ko ɗo ha ɓayde kay ko woli ɗa o ari nan jooɗi haalnima ko Mamadou waɗata non wona question oɗon non anti kay haala gasi non miñel jamma miñel ñallawmo yo ar non wona question o fuga wona question mo koolimo min kamɗi ɓe fof keɓe sukaɓe mbeɗa hooliɓe somo hoolano komo hokkanamo hukumum ko hokkanamo responsable ɗum bokko mum oɗo kadi mi haali mbima waɗimo addudem ko pour ko tout simplement ha wawa Mamadou wawa wadde feere o adapte o hen mi faami ɗum ɗon fof eyyi kañum le seul probléme min jiimi min yiyandam min jiyatmi de ko jiyatmi ko onon jiyatmi kono joni hay probléme goto ala kono yesdaɗani guil en tout cas mi ko ɗum tan jogui mbeɗa wimon somo haali tan gonnon e wiidemi ala ko cuklel Mamadou hande witaki ko cuklel Mamadou hande witaki cuklel an joni wima c'est que min mi heeɓi responsable hol mbiɗo wona ɓe liggotoɓe noddi non wona ɓen noddi miñel aɗa andi ko an tan wawi kalmude bamma joni noon haal hen sa yiiɗi yaltude haal tan ɗum jeeyi ala ɓayde kanko tan haalam nana kay min kam haalam nanita e somi haali mbiyango ɗum koye jinggude Mamadou ko ɓinguel ma yan kay wondi ko probléme ni wondi ko jinguere nde ni ko hani hay joni ni ay haalama ka joni ko sa neɗɗo ƴeewi haalma ana andi ko jinguere ma e wadde mi accidima c'est juste rek ya femme et tout kadi ko liggéey way noon l'essentiel mbeɗen woppiri moon mbeɗen yiya juuridi ɓayde mbiɗon ko haydara bisimillah ayi min kam mi wonta hen haalde mi pari hen wallahi ko holluma pari hen an ko hay ko gonga ina mi jogui partenaire uji kesi Mamadou sa heeɓi téléphone ma waɗ ɗum sous silence en joɗɗa yimɓe jokkiri yewtere sa gayni ja woto ɓeydi bone o tawɗo bonen huɓɓi ha ñifi mbiyaɗa ɓamta jeygo yo huɓɓi miñel artir hakkille e hoore ma aɗa andi an tan haalnata ba maka nani pari hen ala mbo huuli aduna makko sona an min kam o nangiri kam tekkere yahode saɗa wawi sa yi omo laawi gartiramo laawi ɗo e wonde ni so Mamadou adi kaldani min yeeyi ñanam ɗo maari ko coƴ ɗum kam a faami ɗo kam mbeɗa andi kam ɗo ɓe muñandema kam ha o probléme ma to gallo fof waasi aɗa ko kaalam ko kadi aɗa andi ko kaalam ko so waasi ini no goniri noon min wona ko ma garmi joni jiimi kaw min dal mi ƴeewi kam yewtidima an e bal garɗa ɗo ko mi sikki garɗa ɗo ko liggade encaisse maji ma nan keewa ana wona encaisseur ka a dawan ɗo min e bal a faami ɗum mbaɗa ɗum heƴƴino ma kadi na fiigi joom jubbi woɗo mi andiri paɗa ala andi paɗa ɗo kala ko dogoɗɗo yimmentina kala ko dogoɗɗo yimmentina ɗum mbaɗtan hakkille ma ka mawɗo wona gueɗe hersine ma ɗum kam min mbeɗa ñaguima ɗum ndentoɗa ko heewi saɗa wawi réglé régla sa wawa mi yiloma paaka ngara jaaha fuuɗu poftoyɗa has kam hokkam has a totta kam no mi gérana galle ma amma min sohla gérna kam gallam min gallam mbiɗa wawi gére ɗum a sa wara gérde debbo ma min ko probléme e nenam mbimam ya régle nam ko gérta gallam min ko gérta gallam a noddim appelage ma kadi mi yiyata min ko binon arta e waɗen ari manama jermar joni a ari joni waɗa ko poɗɗa wadde ko ka ari waɗa ko poɗɗa wadde ko kaw wona hen gonmi hoto metina ay minema ka go kam gorko joni ɗo darta ɗo e nder gallo ɗum paama ɗum holno darta aga jo ande sen darto e giɗim an ha an probléme ma fof e yumma e debbo ma ko ɓesum ni woni walla woda komo rogol ɓesum rokam ɗum Allah e fof woni gasi gacca Allah ɗum ga woto ɗoma on débat ɗiɗo haala ko naati nokkum wona ɗum gaddirman ɗo min jiɗi yaare non probléme woni hermi est ce que an ala est ce que min ko ni ala est ce que gana wona ni sa woni ni gussa haala gussa beele ha din kacca daw ceerno debbo yima debbo ko guesama ndawɗa fof daw gorgol a wona guese won haqqille ma hay gorko wawa wonde ɗo ga ha wonde ma jow jam ɗum mbaɗa ɗum haqqille ma te kaw min ko mbimam ko abuna seedi hen gon keddim
so tawi ɗo e balɗe sen document so réglé moƴƴi so réglé min wallahi ko non ɗum mbaɗami haqqi ma merde à la fin jibin ɓuri sallani watta ande miɗo wali ladde nde mijo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole dillini ande ɓurima dole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fiɗito tew Maria Ça va? Ça va bien. Merci. Machallah. Waɗɗa tampe. Alhamdulillah. Afraɗi ɗum ɗo koye massa en. Halis. Wallahi. Ci grand wallahi ko gonga. A jarama de on waɓen mo no godi ha joni aduna he. En fait Allah tagode muɗum waɗi hen kadi e neɗɗo no yiɗiri ni mais kam saɗa yaha gongol ƴeewa sac ma walla ƴeewa no mbaɗirta. Wallahi no wodi a jarama de. Non ala caɗele. No mbiyetɗa? Mino Abdou mbiyetemi. Mbiyetemi ko Maymouna. Maymouna. Innima nden welde. Merci beaucoup. Ok. Mbeɗa wawi hebde numéro ma? Wallahi avec plaisir ala problème. Merci beaucoup. Inchallah. Ok, ka moƴƴo wawi. Ok, bye. ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi ko e beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo dole dillini ande ɓurima dole fimata wawa hoytade gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fiɗito tew Maria